Hey, bandira mesit bem cedu bi. Hande ko noga si jenai. Tata buru hitande ujun naji didi. E noga si didi. Do ekai Dono Sileymaani so. Bandira mesit bem cedu bi. En gari jokude jimemen. En nani halalu jikew di via en bunti nalango bi. Mato en barata jime. Kono fuf jittira ko bele pamtude leñol ngol jimede en ala kagangal e ko wadete hen ko e jewtide fuf jittira ko bele pamtude leñol ngol hunde non sa iwri yeso afodi yahani yew iwrude cagal poda jombani yaha ngam an jittar tan ko yottindi dum galle wala yottindi dum wuro nden non kala bangi mo ngiwruda ganduda ina wawi yaade iwru on bangi sa iwru bangi haani iwru bangi goddo ngiwra bangi goddo mbele yottinoyde ummande men ko jellidde demgal fine aadaaji e hokkude fayida demgal leñol dum wadi eden binda jime dum wadi eden jewte jewte bandira musidbe teddube yimre men hande ko yimre gido kono kettoro don hakkillaaji mbiden yimre de ko gido gido mi gongdini yidde ma yidde webani yo geno fodan goto fof hono de yidde ma nannomi ko ada haldande hunugo ma kedori mi noppi putin mi gide mi de ndara so tawi ande gongdi e bernde ma hande non mi de wayi wiide ma gido sibu mi heftini yidde ma keptinirmi yidde ma non ko golle e balle ma mani neddo ko golle e balle ma yenni neddo ko golle e balle ma mo ina halanami yidde yoto andi gongdi e bernde ma so wana dum mi hutoroma halama mo kutorimi kongol mum ne mi ittat yaagare ma mo gittumi yaagare ne jike am mi fawata e ma gido an non kolori mami ko kongol ma sibo an kongol ma ko paso ma ko dum wadi hande mbattumi yaakare am e ma yaakare leñol ko dum woni ko pawmi e ma jaakoraado leñol yo geno besdu mbawka ma min duwima mbawka nde wonno min keptini pellital ma sakata bullo mi yi hareji kabantoda leñol ma so ndima ko halama mi wiya ko an woni pullo dimo e nder yonta ma yonta silama kay pulloru galo hawane ndarino ko hono nde darnde ma nde be calti kalfandi segu pullo jitida hore ma galu mo dokkanno da laamu be ndari de kelingon laamu mbele kepta hore ma nde laamu heli jogida wellitare wiya ngalu o ya naftirdum horema ko dum wadi nena simte e darti yonta hanki leñol ma mo daranaaki leñol woto tambu yurnitade ndimaago ala e ma ndimaago ko golle e balle min jiani dum e golle ma ñende yontaabe leñol nodda woto tambu hettindade ananata inde ma ñende fuuybe homtaabe leñol nodda non jombani nana ton inde ma komtireda inde ka jambar taw dum yietake golle ma sagata bullo an halan min holko woni jambaragal ma mbele ko yitte inde fenande tan woni jambaragal ma sagata mo homtaaga inde ma nanete ko e cimti bamtare leñol ma cimti codetake a gollan tan daranibe leñol cimta golle ma ko dum wadi ñede hare kaɓotono ɗa foola ɓe mbinde defte ɓe inna hen inde ma ɗum heɗoye e darti ɓamtare leñol yontama ko ode mbiyanmi ko giɗo yidde ma ko gonga mi joƴnoraki ma nde nanɗa yidde foof hakkille ma dura e dewol walla gorol aɗa miijo giɗo ma so wonano yidde gonga ina woodi mi wiya yidde ala e ma
ko say sayagal tan woni e ma ada womtira don on mo biida ko gidoma ande nanda yidde fof hakkille ma daroto ko e duhol e kaddorgol ma duhol e kaddorgol non ko buri hewde hen wona yidde ko tuyo tan woni e ma yidde tuyo non de gongdani de tuyitata fof jejjita gidoma sibu an a wawa yidirde gorko honoma sibu darnde mum e leñol ma a wawa yidde debbo honoma sibu pellital ngal jogani leñol ma sagata gittaɗo barke yaw hay rewɓe nena darani leñol ma woto sikku hay o komi kutiɗo rewɓe ala kutiɓe ko sagata baɗonoma an kam sagata pullo hol foof nafoore e gurdam ma walla an a wuranta leñol gurantata tan ko hoorema nafoore ma foof haadi tan koye hebde tuyo ma gurɗo e tuyo tan ñande na yew ari waƴma ko salamburu ma keejel ne hoofi no wande ni jirannoɗa cubballo ma woto sikku noon komi ñingɗoma ala ñingmi ko golle ma an foftu e jime am woto sikku aɗa nana toon inde ma hollude mi ngalune addantami haalde inde ma mi wona komtaɗo saka mi homtirma ngaluma heɗo mi haalanma inde ɓe gona homtaɓe ɓe ko heptinaɓe sibu darde mum en e leñol ɓe anduɓe mbawa kono mbi koma balla leñol ɓe ina denti ina liggono ɓamtare e ɓamtoɓe leñol ɓe kono wona ƴeftoɓe ingal manggal tan paway koye munen ɓe so a nani inde mbiya ko ɓe goni daraniɓe leñol ɓe kono sa daari golle e balle tawa ko ɓe goni homtoɓe nuskoɓe leñol ɓe nde nanmi ingal tan jagorimi o jeeya koye ɓamtoɓe leñol ɓe nde jiimi gollal tan ɓernde am boni ganditmi o jeeya koye waroɓe leñol ɓe waroɓe leñol mawninoɓe arabagal ɓe ɓe gala gaño so wona daraniɓe leñol ɓe ɓe gala kabdiɗo so wona findinoɓe leñol ɓe yoɓe pamɗe ɓe cikkata ko habdiɓe ɓe ko kamɓe tini ɓen ɓen tinani ɓe ɓen nani tan ko ingal cikki ɓe jeeya ko e daraniɓe leñol ɓe so neɗɗo wi yo añ giɗo am sehil fulɓe on limtetake e yiɗɓe leñol ɓe so neɗɗo wi yo haaɓo sehil fulɓe on jeeyetake e walloɓe daraniɓe leñol ɓe sehilam sehil fulɓe jeeya ko e wurnoɓe ɗemgal leñol ɓe sehil fulɓe jeeya ko e saltiɓe inde arabeɓe ɓe o wi goto kala e men yo innir inde fulɓe en potani hay innirde mamiraɓe men ɓe sibo kala innirɗo mamun ma sikki inniri ko arabeɓe ɓe woto sikku noon sehil fulɓe jeeya koye añɓe arabeɓe ɓe ala o jeeya koye yiɗɓe ko munen ɓamtoɓe ko e munen ɓe dariɓe ina gartira ndimagu leñol ɓe ndimagu laaɓdi ko ƴiƴam sagataɓe ko ɓe woni hokkuɓe ƴiƴe munen ɓe sehil fulɓe jeeya ko ɗo fulɓe jeeya o waynori en ko leydi men muritani o naati europe omo ɗaɓɓa gandal ko ɓamtare men o murtani sibo murtuɗo samba diop wino en ko ndimagu murtani jigo tafsir en jiɗno ko wurtinde leñol nanga mbara ha hande leñol wurtani warnoɓe ñawaga nena jiilo elle hay ndiga en pirtani kala kalɗo koyɗe mum ndewno ndewneɗo yanoɓe gartani yo gueno wat jañde giɗo am sehil fulɓe nde roguere hortani koyɗe ma ndewa ɗo ndewtuno mbasa rewnede ɗo yanoɓe gartani koyɗe ma ndewa ɗo ndewno mbasa rewnede ɗo yanoɓe gartani sibu fotnoɓe daranade en koko daha ha joni murtani kono so honomon en ina keewa ma ƴiwone nde top yimɓe nana kartadi giɗo mon giɗo leñol Demba so Dono Sileymaani so ɓi misra hanaraɓe nden noon musibɓe tedduɓe on jarama on beltanama nden noon mbiɗen ko daranoɗen leñol men ballen ɗemgal men
sen ballani ngal hay goto arata wallude ngal wallude walloobe ngal be jeyako e wallude ngal daranaade daraniibe ngal be jeyako e daranaade ngal so goto fof non wi wonde leñol ngol famtaaki yo dartido e golle mun kam hoore mun holko wadani leñol ngol nden non sikkude ko wobbe woni aroobe wadobe be ala ko an jeya e wadobe be nden non wat Dono Sileymaani salmini on ala ko boni ala ko fof ko usti koy yeso tan paden bamtaare leñol on jaaraama.